weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyena wuuro molo to seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sinthiane gourdiuma to sinthiane samba thillom to gataga to tulde to gurela sangi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Amadou Tijani Ba to Moderna kay heyɗi ha to galle makko Sama Sa to Killinkara e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie to ma jaaha to Nouadhibou kalen ko fati immigration oɗo centre de service d' urgence kesso puula gudditaɗo jaddude e jamanu e nder hôpital mo Nouadhibou to leydi Sénégal ma jaaha to Mbour e nder maaje kadde Mbour aljuma hanki o ko batoji ɗiɗi jollinoɓe yimɓe clandestin yinnoɓe ɗannade ɗanne suuɗeru ko kañumen jiita toon to leydi Mali Fama woni force aux armées malienne yeldi ha sori ladde wonde kay kabaru ɓayinaɗo e oɗo saaha joni e nder réseaux sociaux ji wonde dadiɓe leydi ndi ɓe torli ɓe mbari yimɓe hewɓe jambureɓe e nder falde mofti tawa kadi ko wargoji leñamagu to leydi Guinée Séni woni catal halfinaɓe ko fati e suɓgoji ɓe kolliri tigui ñalawma hande o wonde résultat ji ɗi kala jalti ha laaɓi ko Alpha Condé heeɓi polgu kadi laamima leydi ndi dès le premier tour to leydi Côte d'Ivoire ma en kaale jaltugol aduna Sidiki Diakate taw ko ministre politique alfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu ko neɗɗo ɓattiɗo Alassane Dramane Ouattara bisimilla moon e ketki hotondirte joni jañoɗen ɓattake ummorade e maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safiyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekoni e nder windere he kala maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴude longal malaɗo woni maître Adama Baldé ko jawɗo kay firtude e bonnude dendagal dabaruji e liggeyaji bondi e dendagal korte baɗaɗi e yimɓe maître Adama Baldé ene wiya keɗineɓe makko tan yo gandu wonde neɗɗo firtani tan ma jooɗo yeeso ceerno mum nde ceerno wawa ligganade ɗum hano hannirtini maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo ne wawi wonde Amérique gonɗo France liggonoma aɗa wawi wonde Chine gonɗo Fouta golloma maître Adama Baldé ene wiya keɗineɓe mum tan kala jiɗɗo gollanede ko inde mum tan e inde nene muɗum e inde jinnaɗo mum gorko ko ɗum woni ko rokkitta so tawi noon kadi jiɗɗa ko gollade aɗa jogui caɗele e hakkude ma e patron maɗa mo gollotoɗa walla chef maɗa ko inde maɗa inde muɗum no dokkata so tawi kadi ko cuddide maɗa donkuɗa famodirde aɗa yiiɗi ɗum aɗa ronki tigui yo jooɗo aɗa ronki ko inde maɗa e inde muɗum tan a gaddata o gollanma ha jittoɗa hoorema no hannirtani maître Adama Baldé nde caggal nde waɗi tour du monde e oɗo saaha joni o artiri wolisaji makko mo tawe nder Dakar lamorgo leydi Sénégal to cité Dalal Jaam noon omon ɗon udditi cabinet ji makko kala garɗo ha ɗon sa waɗi 33 877 00 34 walla 33 877 00 35 ma hawre goto gollotoɓe ɗina cabinet ji kanko maître Adama Baldé noon jiɗɗo hebdemo to banggue WhatsApp makko walla téléphone fixe portable fictif makko mbatta ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 ma hawre maître Adama Baldé yiɗɓe yiidemo kadi e nder réseaux sociaux ji so tawi a yeehi to hello YouTube a waɗi maître Adama Baldé jengganen Fuladu ma yi toon golle payjude no feewi maître Adama Baldé ene wiya en mbadden dando faade makko
batake e rango e bismade e teddindirde ko fati e jamma jibinele nulaɗo men e rango ummorade e witeɓe ela khalila en faade e dendagal julɓe tawa ko julɓe leñol ngol tawateɓe e ndera leydi Mauritanie tawateɓe to Sénégal to leydi Gambie ha to leydi Mali kala no ndijonno onon kala oɗon bisma oɗon teddinira e oɗon jamma taw ko jamma mawlude jamma jibinede nulaɗo men jamma o noon waɗat tigui jamma mawlude baɗowo to wuuro men witengo sowayna wuuro men sowayna noon ko jamma o waɗata ko ñande alarba ina jofa alkamisa paaɗo o e gardogol khalifa men ceerno Idrissa mo ceerno Moussa ko kañum tigui mawnin kañum tigui teddinira jamma o ko kañum kadi waɗante nde on mawlude dendagal bandiraɓe julɓe noon to mbawi wonde ene mbawi wonide kala e dendagal guure taariɗe kañumen kala ene bisma e jamma o yettiniɗo ɓatake o noon ko musidɗo men sehil men Mokhtar Moussa tawateɗo to sehil Babi eɗen mbiya tan yo Allah rokku en tawtorede jamma o Allah rokku en kadi dendagal ɓuurem e dendagal baraji poɗɗaɗi hen kala allahumma amina Allah koyne be abe koye dine jali mate woni kol bunya wa majul benje ande Allah fortune urdana giraite dei wodi ngala majere ko fate bange naya nayi madi ngona sappo e jeeɗiɗi nagge kanji kala koɗi cafotoji adi majji toon to wuro meɗen deeje hakkunde ñooro ha fayen ma jembuko mali e ko taari ɗum kala bawɗo yiide nayi cafotoji koɗi sappo e jeeɗiɗi nagge bange ñamoto ene jela gallaɗi pour gala ko fate bange asangala bange ñamo nayi ɗi ene jela hen a ba noon ko Djibril Ba ha sagiru ko ɗum woni ko jela hen jeynayi ɗi noon ko almami wuro deeji noon ne tawi nder Mali toon to ñoro ha fayen ma jembu ko kala e ko taari ɗum kala bawɗo yiide ɗiɗo hen nayi yo jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe mbatta ko 00 241 077 15 63 00 nototuma ko Oumar Diallo taweteɗo to Libreville Gabo walla mbaɗa 70 84 38 23 nototuma ko biteɗo Ba Ousmane Ba toon to deeje walla mbaɗa 79 03 26 91 nototuma ko almami wuro deeji woni ceerno Abdourahima Ba mo nayi mum majji o siftinde on noon kanji nayi ɗi koɗi sappo e jeeɗiɗi nagge ene waɗi hen gayya ene waɗi majji kadi jelaɗi taw koto banggue asangala ñamal toon winda ba noon ko Djibril Ba ha sagiru walla ni ene waɗa gallaɗi pour gala kala noon bawɗo yiide ɗiɗo hen nayi yottinno jokkodira e 00 241 077 15 63 00 notatama ko Oumar Diallo walla mbaɗa 70 84 38 23 ko Ba Ousmane Ba walla mbaɗa 79 08 26 91 notatama ko ceerno Abdourahim Ba woni almami wuro deeji yettindo hen batake o ko musidɗo meɗen biteɗo Oumar Diallo taweteɗo to Libreville Gabo eɗen mbiya tan yo Allah hollita kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas e nayya lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruno eɗen gardini kabruji men ko to leydi Mauritanie putoɗen Cheikh Wula Iddum ko hoorejo catal halfinaɓe ko fati e dendagal konkuraji woni kawguel battoɓe taw ko kawgon konkuraji laamu batteri
waɗi nder leydi Mauritanie o holliri noon e nder haalande makko aljuma hanki o wonde kay ko wiyete oral woni kawgel bitengel oral woni tigui darade yeeso neɗɗo e nedduma darɗa yeeso muɗum e namdoma walla namde e saaha concours aji taw concours aji li laamu ɗum noon ittama ha laaɓi e nder leydi he e oɗo saaha joni o holliri waɗama ko wiyete suspension de l'oral dans les concours nationaux o holliri noon kala nden ko fati e ɗen saaha so yonti ko pottital tan wontata woni tigui yimɓe taw ko halfinaɓe wadde ngel kawgel ko ɓen mbawata kay arde yettade kay to nokku to ɗon foti wadde ƴewde kay so tawi dendagal fadde wadde ngel ɗon kawgel so tawi jomum ena gaari o ɗum haalande noon ko ñalawma hanki nde o holliri kadi wonde e oɗo saaha joni kamɓe ko halfinaɓe ko fati ɗina concours aji ɓe mbawi uddide damal kay ngal damal noon ko dendagal so concours aji ɗi mbaɗi kala hen mo yitaki hen hoore mum walla weltaki concours aji hen walla so tawi wonko jomum yiiɗi wullitade ene wawa arde wullitade hen o holliri kadi ko fate kesamaji kesum ɓe kolliri e oɗo saaha joni kala kawgel baɗaguel nder leydi hen caggal kay hebɓe kawgel ngel so inde men jaltine hankkadi ko ɓurɓe hewde toɓɓe ɓe ko ɓen tigui inde men iddoto windede rewna hen noon ɓurɗo rewde hen ha yetto less saabu kay adan soɓe jaltinanno inde ɓe kewna waɗide tigui par ordre alphabétique woni tigui yimɓe inde taw ko inde fuɗɗoriɓe alkulal a ko ɓen keewi idede hokkede rewene hen fuɗɗoriɓe alkulal ba ha yetti tigui less e oɗo saaha joni holliri ɗum natti ha laaɓi hankkadi ko ɓurɓe hewde toɓɓe ɓe ko ɓen tan wawata rokkede wawata inde men mbawata windede ha rewa less o holliri noon kanko noon wulla kanko noon cheikh wulla iddumu holliri tigui wonde ñalawma aljuma nde o rokkiri rapport ko fati e cimtol woni rapport concours aji bannoɗi hitande 2019 ɗe kala o rokkiri ɗum waɗi ɗum o weeɗi ɗum e juuɗe jagorɗo hoore jagorɗo leydi ndi biteɗo wulla bilali o holliri kadi wonde hitande rawane nde ko 15 concours ko ɗum tigui woni ko waɗano e nder leydi he taw ko concours aji nationaux woni tigui ko concours aji laamu ngu yamiri yo waɗe taw wona concours aji privé ko 15 mbaɗano e nder leydi he kala ɗina concours aji noon ko fodde 60 ujunere neɗɗo kañum tigui gembanino ɗin concours aji e nder mabɓe noon hen ujunnaje ɗiɗi e temedde 650 e jeetato mbawino ƴettede e oɗo saaha joni ko fonctionnaire uji e nder leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e demgal pulaar nder leydi hen hono secrétaire d'état parlementaire du ministère de la défense leydi Allemagne hono biteɗo Thomas Silla Berton o waɗi jillu makko ñande nogas e goo yarkoma gonɗen ɗum e nder nakcot lamorgo leydi Mauritanie visite officiel noon ko balɗe ɗiɗi e nder leydi hen o joddima o yidima ndewa o yidima no o heeɓino fattangue wawde joddade e Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ndi caggal ɗum kadi o wawi joddade e Hannana Wula Sidi on ko ministre de la défense leydi Mauritanie o caggal ɗum o joddima e Mohamed Bamba Magued on ko chef d'état major général des armées leydi Mauritanie nguɗo jillu noon ngo waɗi nder leydi Mauritanie ko rogere makko tataɓere e nder jilluji makko nde o waɗi nder leyɗele Sahel saabu ko adi komo yettoto Mauritanie akshot lamorgo leydi Mauritanie o yidirno koto Bamako lamorgo leydi Mali o yaɓani to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso ko adi kay komo arto nakshot o ari e nder nakshot noon omo ardi biteɗo Gourdon Criquet on noon ko envoyé spécial taw ko nulaɗo e nder leyɗele Sahel Thomas Silla Berton noon o visiti ñalawma nde o ari e nder nakshot jillu makko nakshot noon o wawi tigui yaade kay waɗade wiccite hono siège kesso pulla mahaɗo e oɗo saaha joni nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie taw ko siège fedde witede G5 Sahel woni leyɗele joyi rendimɓe doole mumen haɓade pelle ceɓɓitiɗe tawateɗe e nder falde Sahel tawaɗen leyɗele joyi woni leydi Mauritanie leydi Mali leydi Niger leydi Burkina Faso o holliri noon weltare makko mawde no fewi kanko noon o wawi tigui o wawino kadi waddi ɗon entretien makko e général de brigade Mohamed biteɗo Mohamed Znagui on noon ko kañum woni expert de défense et de sécurité fedde C5 Sahel ha joni ko leydi Mauritanie keɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi e gollidiɓe makko ɓe kolori aljuma hanki o kikiɗe noɓe kewadde kala kikiɗe so huccide ɓesgu leydi ndi ɓe gandi ɗumen to rafi Covid-19 woni Covid-19 so yarate nder leydi he ɓe kolliri noon ñalawma hanki o wonde ko 350 jeejuɗe e neɗɗo goto woni tumanoɓe ko fiɗaɓe Covid
covid sappo e jeenayi ko ɓen kolkisa e nder holkiso he noon hen sappo e ɗiɗi tawama e jaati ko fiɗaɓe ɓen sappo e ɗiɗi noon kiifa ko goto zorat ko yimɓe tato nakshot legal liksar ko yimɓe ɗiɗo tavrak zena ko yimɓe ɗiɗo to wiyete darnayim ko neɗɗo goto tayyareta ko neɗɗo goto legal aravan heeɓi yimɓe ɗiɗo ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe he joyo kepti cellal mumen hano hannitni pati galleji men e oɗo saaha joni tuggi rafi o naati leydi Mauritanie faade oɗo saaha joni eɓe jaare ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeegom e capanɗe jeegom e yimɓe ɗiɗo winditiɓe doggol kona hen ujunnaji jeeɗiɗi e temettere capantato yimɓe ujunnaji jeeɗiɗi e temettere capanɗe jeeɗiɗi e nayo kepti cellal mumen hano hannitni temedere capanɗe jeegom e yimɓe tato kawrino hen e ladialla ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men aljuma hanki o wonno inauguration woni tigui uddugol taw ko centre goto centre d'urgence ne tawata ko service d'urgence kesso pulɓeydaɗo kay e nder hôpital mawɗo mo Nouadhibou centre kesso o noon waɗi tigui ko waɗi centre kesso o noon waɗama tigui matériel taw ko kaɓirɗe kesse pula jaaduɗe e jamanu ɗum noon heeɓa tigui ko caggal kay jokkodiral moƴƴal woni accord cifaɗo hakkude laamu leydi Mauritanie e fedde gotago windere halfinaka ko fate cellal woni l'OMS organisation mondiale pour la santé e hollirama noon arani fedde nde noon hono l'OMVS arani ɗum noon hono l'OMS organisation mondiale de la santé arannoɓe noon tawtorede inauguration oɗon centre de service d'urgence ko biteɗo madame Khadjetou Faye to tawi noon ko banggue laamu leydi Mauritanie araniɓe toon noon ko directeur général hôpital o biteɗo Mokhtar Wul Mayde kañum tigui woni directeur général hôpital mo Nouadhibou ko kanko arani toon laamu ngu kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe kolliri hen weltare mabɓe no fewi l'OMS noon kadi kañum hoore mum noldi toon technicien ji mum woni tigui joom yimɓe haralleɓe kañumen gaari noon ko taw ko l'OMS neldiɓe kay yoɓe gar ɓe mbawa tigui montude dendagal appareil uji keesi garduɗi jaaduɗi e jamanu nde ɓe mbawata montude ɗum e nder centre o hano hannitni ɓe mbawa kadi hollude dendagal gollotoɓe e nder centre fotɓe hutorade on matériel ɓe mbawa hollude ɗum no ɗiɗon matériel mbawata hutorede ɗum noon woni ni beelamma laamu leydi Mauritanie woni ni beelamma kadi dendagal ɓesgu Nouadhibou kala sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal aade mo leydi Sénégal kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewatde kala subaka so huccindede ɓesgu leydi ndi andindeɓe oɗo saaha joni to rafi covid sappo e jeenayyi yarata ɓe kolliri tigui aseta hande o wonde ko temedde jeenayyi e capantato e jeeɗiɗo neɗɗo kolkisno e nder waktuji nogas e nayyi sakketta kadi ko tumanoɓe wonduɓe e rafi covid 19 o holliri noon e nder holkiso he hen sappo e jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe so ɓetama to banggue pourcentage ene hollir tigui e nder temedere kala hen goto go piccalla capanɗe jeenayyi e ɗiɗi % ko fiɗaɓe e rafi o o holliri noon e nder ɓen hen jeegomo ko contact suivi woni jokkodirnoɓe e wonduɓe rafi o taw ko joñonoɓe hen nenɗe sappo e ɗiɗi ko ka communautaire woni ƴettuɓe rafi o tawa hay goto anda to ƴetti ɗumen holliri noon ñalawma hande o noon hay neɗɗo goto ala moɓe keeɓi ko wiyete ka importé woni ummiɗo caggal leydi ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen capanɗe jeeɗiɗo e jeenayi kepti afiya mumen hano hannitni paati galleji men nayo noon en tampino fewi ma ballite to banggue fofango hay goto ala basɗo hen fittade mum ñalawma hande o ɓe kolli noon tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni diggi kay 2 mars faade oɗo saaha joni ɓe jaare sappo yo ujunere temedde joyyi e capanɗe nayyi e tato neɗɗo fiɗaɓe hen ujunnaje sappo e nayyi e temedere capanɗe jeegomo e goho keptino cellal mumen hano hannitni patino galleji mumen temed tati e nogas e goho neɗɗo kawri hen e ladiale oɗo saaha joni ko ujunere capanɗe jeegom neɗɗo keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal jeen ha to yombel noon ko auto police ji janoɗo nangoyde fedde wuyɓe fedde mawɓe wuyɓe tawa kadi ko mawɗo wuyɓe tumanoɗo kay kañuma wujji kañuma wujjuno werla goto ñande alkamisa ɓenni ɗo biteɗo Papa Ndiaye nde ɓe gaari ha nangudemo noon e legal mabɓe kala galle mabɓe ko ɗon tigui ɓe o gollittuno taw ko sasiyeɓe hon makko kañumen tigui mbawi yaltude ɓe jani e police ɗi ɓe bonni auto police o ɓe mbawi kadi fiide police ɗi ɓe gañi ɗumen hen gañanɗe musto no fewi haɗani noon kamɓe mawɗo gujjo o mawɗo wuyɓe ɓe e dendagal ɓe wondino kala ɓe teɓama e oɗo saaha joni ɓe tawe juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi
Sénégal kedden e nder falde Mbour non e nder maaje kadde falde Mbour hollirama tigi wonde laade ɗiɗi ndiyam taw ko laade pneumatique woni tigi laade samruyeruji nawoji yimɓe ɗannotoɓe ɗanne suuɗeru jiitama ñalawma aljuma ɓenuɗo e nder Mbour falde Mbour fodde 60 kilométre e nder lugge maaje maaje Mbour hollirama noon e oɗon saaha kay ɗen laaɗe ɗiɗi ne jonni fodde temedde tati neɗɗo hen laana goto tan en jonni fodde temedde ɗiɗo neɗɗo hollirama noon nde ɓe jeehi ha nder maaji to noon ko ɗon tigui e nder laaɗe ɗiɗi ɗen hen laana goto noon waɗi pan moteur taw ko moteur mum cofata caggal nde moteur o cofi Wuli Diaw noon ko ɗon tigui wawi fettude ha fettini laana ka yimɓe 50 tan ko kañumen mbawi dandede e nder ɓen 50 dandaɓe hen jeegomo ko sukaɓe tokos ɓe woni des mineur heddiɓe kala oɗo saaha joni nana debbi e lugge maji he ko ronkuɓe yitede woni ko wiite porté disparu noon mbiɗen ɗum waɗi ko fadde 60 kilométre hakkude mum kay e wuuro Mbour hakkude mum e wuuro Mbour en tawi nder leydi Sénégal kamɓe kala noon ko yinnoɓe kay wadde ɗanne suuɗeru gam yidde kay yaɓande gam yidde yaɓande dongro Europe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal noon yehna nokko biteɗo jiguna ene tawi jigon ene tawi nder département mo Bignoma ko yurmini waɗi toon ko yurmini hamni waɗi toon ko neɗɗo goto noon kañum yooɓi fittanu miñuma gorko e nder guesa mumen e saaha kay o wonno e rende guesa bam caggal e nder jamma noon caggal kay nde o nani miñiraɗo ari e nder guesa e jamma ne soña o nani soñoño o sikki tigui ko wandu e wiide makko ɗon tigui o fooɗi fitel makko o abbi tigui e dille ɗe ha o nani kay hawa yennana to dille ɗe poti ummade o harti fiyande o yooɓi fittanu miñiraɗo o holliri noon ko saaha kay de o fiiɗi miñiraɗo de hawsi hawsago ɗon tigui o andi ɗum ɗo wona hawsago wandu ko hawsago neɗɗo ko ɗon tigui o fayi mum o tawi ko miñi ko noon mo yooɓi fittade mum e nder guesa mabɓe guesa ba noon wona guesa ñebbe ko guesa guerte noon hollirama noon e oɗo saaha joni miñiraɗo o tigui wasi fittandu muɗum ene wiyeteno Adama Sané noon o ɓurno lollirde ko Damaye ko noon o ɓuuri lollirde e oɗo saaha joni kanko mawniraɗo tawi juuɗe dediɓe lesugoji ɗi jokki hen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal nokkuji taw ko juulirɗi diine Isayankoɓe e nokkuji kadi kamɓe Isayankoɓe toɓe kewi fottude e kala saaha uddunoɗi kay oɗo saaha kala taw kadi ko Covid-19 sabino kay ha ɗina udda taw kadi ko kamɓe calino uddide ɗi gam kay yidde riwtude e haɓade ko fate carogol e damodiral oɗon rafi Covid-19 ɓe kolliri noon kamɓe mawɓe diine Isayankoɓe wonde dendagal ɗin nokkuji kala juulirɗi mabɓe guila e église aji ha e foof ɓe udditte ɗum tigui ko ñande 2 lewru novembre dartoɗo ɗo e balle seeɗa ko nen tigui ɓe udditta nokkuji ɗi kala taw noon ene yaadi tigui e dispositif uji jeeɗiɗi woni tigui peeje jeeɗiɗi gam kay falade e salade carogol e daɓodiral oɗon rafi biteɗo Covid-19 ɓe kolliri ko ardi foof noon ko wadde limité woni tigui kay andude tan ɓedde kay haalde no foti yimɓe mbawata nadde kala église ɗum noon ko beele kay anje yimɓe ɓittodira hen ɗiɗi noon ko wadde ko wiyete distanciation physique woni tigui hakkude neɗɗo e neɗɗo kala fodde métére wona hakkude mabɓe so tawi koye dow banguji ɓe jotto taw bang foof ko yimɓe ɗiɗo gonata hen yimɓe ƴiñodirta tati ɗi noon ko soɗorade e kala saaha sabunde e wadde kadi ko wiyete gel hydroalcoolique waɗe e juuɗe mum e nayyi noon toɓɓere nayyi ɓiɗi noon ko wadde ko wiyete cuumorgal kala neɗɗo kay garowo nder église aji e nokkuji neɗɗo wawata nadde tawa alda e cuumorgal woni masque muɗum joyi noon ko toppitade laaɓal e saaha kay moɓe mbaɗata ko wiyete offrande jeegom noon ko lawƴude nokkuji ɗi waɗe désinfecté e kala saaha ɗi mbaɗe désinfecté ko adi ko yimɓe ne naata e majji caggal kadi nde yimɓe naata e majji ɗi pitte haadi laaɓa ɗi mbaɗe désinfecté produit ji baroji dendagal mborosaji kuulal jeeɗiɓigal walla feere jeeɗiɓirde en noon ko yoɓde jabde kay dendagal jemroje e salade kadi denda jabde kaloje dendagal kaɗoje ɗe ɓe mbaɗi ɗi kala ko ɗeɗon toɓɓe jeeɗi noon ɓe kolliri e oɗo saaha joni foof noon ko gam yidde falade e salade kay ko fati e carogol e daɓodiral oɗon mboroso tampinɗo windere nde oɗo saaha joni tawa kadi ko cuppitiɗo ko wiyete deuxiéme vague woni tigui 20 peƴƴere ɗiɗi ɓeere tawa kadi ko yoga e nder leyɗele ha tengti e leyɗele Europe.
se numima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena dadiɓe leydi Mali ɓe dadiɓe leydi Mali ɓe hinde faama woni forces armées en malienne ɓe mbaɗi communiqué mabɓe communiqué o noon ko yeddude ha soro ladde oɗo kabaru kay taw ko kabaru hande cariɗo e nder réseaux sociaux ji cariɗo kadi e nder yoga e jaydeji hollirede kay wonde kamɓe dadiɓe ɓe hinde faama woni tigui forces armées malienne ɓe mbaɗi gueɗe kamtorinde no feewi e wargoji wonande kay yimɓe jamboreɓe woni civil en tawateɓe tawa kadi ko wargoji e kamɓegoji e wargoji e torlugol ñamle ñamagude ɓe mbaɗi e nder falde to nokku biteɗo Libé noon ene tawe nder commune mo Mbaye cercle mo Bankas région mo Mopti ɓe kolliri noon oɗon kabaru wona gonga ko fenade waɗere coyi saabu kay kamɓe forces armées malienne hay neɗɗo goto ala moɓe jooɓi toon pittade mum ɓe kolliri oɗo kabaru noon koko wiyete propagande woni tigui yidde bonnude hakkillaji yimɓe baɗɓe oɗo kabaru wona yidde fende tan ko yidde kadi bonnude hakkillaji yimɓe ɓerɗe yimɓe yibɓe kadi bonnude jokkodiral hakkude faama woni forces armées malienne hakkude mum e ɓesgu leydi Mali e nder communiqué mabɓe noon eɓe kolliri dendagal ɓesgu malinaɓe kala ɓe gona Mali kala yo gandu malinaɓe kala yo gandu wonde faama woni darde mum e liggey mum e golle mum kay ko rende ɓesgu e rende dendagal ɓesgu kala tawa alda e faltore alda e heedam heedago kañum e dendagal ngaluji mumen e jeeyiji mumen ko ɗum woni golle mabɓe kay wona gam yidde kay leptude e torlude ɓe kolliri noon wanduɓe ɗena ɗi attaque uji noon winduɓe oɗon message ene mbawi sarde nder réseaux sociaux ji e oɗo saaha joni ko losgoji jaaƴi nana mbaɗa mabɓe kadi wona golɗo lawol gotol ɗum fuɗɗi ko kala saaha ko waɗoɓe gueɗe baadi ni ko wiyete propagande ɓe kollirol ɓen ko yi woni goni koye yiilede kadi so jiitama ko fawate ko amre fawno ha furti koyɗe ha joni ko leydi Mali keddoɗen guila ñande alkamisa noon ɓennuɗo o ko taw guila alkamisa ɓennuɗo noon hono wuuro witego Farabougou walla mbiyan Farabougou naɓe taw puɗɗima fofde kenal lakkitare noon caggal kayde faama woni forces armées malienne leydi ndi caggal kayde wawno ɓiltudeɓe e juuɗe ɓe ɗon pelle ceɓɓitiɗe joguitiɓe taw ko nanggunoɓe wuuro ngo otage ne pawi hen juuɗe men ko kañumen ndenno wuuro ngo ne kadi wuuro ngo naatede e yaltede kala caggal nde dadiɓe ɓe ɗon mbawi nadde wuuro ngo taw koye hélicoptère uji e avion ngaji militaire ɓe mbawi jimde wuuro ngo ɓe parachute ɓe ndiwi ɓe naati hen haɓe mbawi heptude wuuro ngo ha laaɓi ɓe diddi dendagal pelle ceɓɓitiɗe tawa toon taw kadi waddani e wargoji e gardugol noon oɗon taw ko opération moɓe inniri opération noɓe inniri ɗum ko Farabougou Kalafiya ko noon ɓe inniri opération ardino opération noon ko colonel Assimi Koïta Missili Koïta noon ko kañum woni cukka hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni mbaɗi transition ko kañum kadi wonno hoorejo leydi e saaha kay kañum wonno hoorejo CNSP woni tigui fedde dirguinnoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita e oɗo saaha joni kanko halfina ko fati e dendagal nden kam e kisala leydi ndi kala ko kanko ardino on opération e oɗo saaha joni noon ɓe kolliri wonde Farabougou wuuro Farabougou ngo serti ha laaɓi e pelle ceɓɓitiɗe e oɗo saaha joni ko dadiɓe leydi ndi ɓe hinde faama ko kañumen tigui nangui leydi ndi kañumen nangui wuuro ngo e oɗo saaha joni hano hannirtini ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali jagorɗo mabɓe kalfinaɗo ko fate cellal AD o waɗi communiqué makko mo tongode 235 ko fa aljuma hanki o ko fati kay e oɗon brosa biteɗo Covid-19 holliri tigui ñalawma hanki o ɓe kolliri ko 936 mo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe ko kañumen kolkisa e nder holkiso he noon ɓe kolliri tigui wonde ko yimɓe nayo tawa ko fiɗaɓe jaati ɓena nayo noon hen ɗiɗo tawate tigui koto wiyete Keñeba ɗiɗo heddiɓe ɓe koto Bamako lamorgo leydi ndi to commune 3 mo Bamako ko neɗɗo goto commune 4 mo Bamako woni neɗɗo goto ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen si yimɓe sappo ɗiɗo kepti afiya mumen kepti cellal mumen paati galleji mumen e oɗo saaha joni noon ɓe kolliri leydi Mali ene yaara ujunnaje 354 neɗɗo fiɗaɓe taw ko fiɗaɓe Covid-19 e nder ɓen noon hen ujunnaje 2,660 keptino cellal mumen hano hannirta ni paatino galleji men 62 kawrino hen e ladial e oɗo saaha joni noon leydi ndi ene jogui kadi 539 neɗɗo tumaɓe ko fiɗaɓe safi Covid-19 dana joña e mbadi quarantaine ene paadi holkiso men ha joni ko leydi Mali keddoɗen hono chef d'état major armée de l'air mo leydi Mali hono colonel Alou Boy Diara o bismima délégation timmuɗo taw ko gollotoɓe to délégation timmuɗo taw ko gollotoɓe dadiɓe gollotoɓe to ambassade dowlaji dentuɗi Amérique tawateɗo to Bamako e gardugol debbo lieutenant colonel biyeteɗo Elena Kanoup noon kañum woni attaché de défense to ambassade dowlaji dentuɗi Amérique e nder Bamako ko ñande
talata no gasa yarkuma dum wanno kanko attaché o non o ara o holliri tigi o arani tan ngam yidde wadde félicité o don chef d'état major des armées de l'air kesso cubaɗo wona félicité mo tan o ari kay ko yidde wedde mo jungo e andinde mo kay wonde tigi e pari gollodade e mabbe e yidde welondirde mabbe gollodade mabbe kadi ko faate nden kay e kisal e yidde kadi cekku jokkodiral kadi hesditinde jokkodiral kesal hakkunde mabbe e dadiɓe leydi ndi e hakkunde laamuji leydi e leydi woni dolaci tentuɗi Amerique e leydi Mali. sen ummima to leydi Mali ko to leydi Guinée paɗena to Guinée Conakry catalla bitengal sini commission nationale indépendant ko catalla halfinaɓe ko fate dendagal subgoji e nder leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde dendagal résultat ji subgoji ɗi e nder région ngaji ha e caggal leydi kala ɓe keeɓi ɗum ha laaɓi ɓe ɓayyini noon dendagal résultat ji ɗi ende ɓe ɓayyini résultat ji ɗi ɓe kolliri tigui wonde ko Alpha Condé ko kañuma heeɓi polgu Alpha Condé noon ko kañum heeɓi 59 piccal 49% woni 59,41% o heeɓi tigui majorité absolue kanko o heedi yesso kadi o waɗama éli o heeɓi polgu dès le premier tour tawa kadi ko troisiéme mandat makko ɓe kolliri ɗon Saydou Dalan Diallo taw ko lundiyanke ngana on ari ko ɗiɗaɓo o heeɓi ko 33 piccal 5 woni 33,5% ko ɗum Saydou Dalan Diallo heeɓi ko hoorejo catal commission nationale indépendant commission seni onon ko hoorejo catal ngal kañum tigui ɓayini ɗiɗon résultat ji kanko ɓayini ɗiɗon résultat ji holliri tigui wonde Alpha Condé la heeɓi polgu kay laamade mandat makko troisiéme mandat tawa kadi ko ɗo e duuɓi 5 paaɗi Alpha Condé noon ene yaare duuɓi 60 e duuɓi 4 Saydou Dalan Diallo noon ho yeddi ko yeddi ha soori ladde ɗiɗon résultat ji o holliri dendagal windere nde aduna o kala Guinée naaɓe kala ene gandi ko kanko heeɓi polgu saabu kadi ko guila noon résultat ji ɗi seni yaltinano kanko taw o heeɓino résultat ji dendagal nokkuji bureau ji dévote ɗi foof o wawino limde hollide wonde kanko hemno polgu dès le premier tour kono noon e oɗo saaha joni ko gujjaɗo kanko Saydou Dalan Diallo noon siftinde e oɗo saaha joni mo tawi nder galle makko tawa kadi galle o koko barakada militaire uji e dadiɓe hay goto nartata hay goto yaltata galle o holliri hen mette makko no fewi noon yimɓe makko kadi kolliri mette mumen jippima e boni ɗeɗo balɗe kala guila résultat ji ɗi puɗɗi hokkirede faade oɗo saaha joni ko wargoji kamɓe kan Saydou Dalan Diallo ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni fodde 50 neɗɗo taw ko jeeyaɓe e landa lundiyankoɓe mbasi pittali men tawa kadi ko fellaɓe kure gongre gonga woni bala réel ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara so numima to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena Sidiki Diakité ko ministre de l'administration territoriale mo leydi Côte d'Ivoire ko aljuma hanki o noon o yalti aduna to Abidjan tawa kadi ko mayde pral woni ko wiyete arrêt cardiaque oɗo saaha kala noon ko kanko halfinano ko fate yuɓɓinde pottiti woni tigui ko pottidde e kaldigal hakkude landa laamu maɓe landa laamu ka hakkude mum noon e landaji lunda woni opposition ko kanko toppito noon ko fate kaldigal ha jaame kisal wawa heɓede hakkude mabɓe ñalawma hanki o noon e saaha kay wal kikiɗe hanki e saaha ɓe gonno tigui e batuta ko batu dawrugol ko ɗon tigui biyeteɗo Ahmed Bakayo ko kañum woni hoore jagoɗo leydi ndi ko kañum ɓayini kabaru o wonde o yalti aduna Sidiki Diakité noon meɗino wonde préfet mo Abidjan o ko adi noon o caggal ɗum noon o naati e gouvernement leydi ndi en 2017 o waɗa tigui ko wiyete ministre de l'intérieur et de la sécurité o meɗino ko neɗɗo noon ko neɗɗo ɓattiɗo Alassane Dramani Ouattara ɗon tawi sunare mawde no fewi caggal kay ko ɓoyani ko tan timmani lebbi tati taw ɓurani lebbi tati tan taw Alassane Dramani Ouattara no wawi daƴƴani jaltugol aduna ɓiyum sehil muɗum biyetenoɗo Amadou Gona Coulibaly tawa kadi komo yakurno ma won don makko ne yalti hen aduna kene wona lebbi tati joni omo wayi ɗin bojji o daƴƴani joni kadi ko sehil makko ɓattiɗo mum biteɗo Sidiki Diakité kañuma yalti aduna kanko Alassane Dramani Ouattara noon hoorejo leydi ndi gonnoɗo e ruma jarre mum o waɗi erango faade dendagal landa makko ka kala e dendagal landaji ɓattiɗimo kala e oɗo saaha joni nde ɓe dartinta dendagal gueɗe biyeteɗe ruma jarre woni campagne électorale nde ɓe dartinta ɗum ha diwa oɗo saaha joni saabu kay feccude sunare ɓesgu oɗon biteɗo Sidiki Diakité gam yidde kay
feccude sunare non o wadi erango e odo saha joni de ruma jarribo kala dartinte ha diwa odo saha joni de ruma jarribo dartinte ha diwa odo saha joni non ko kongudi o non bitedo alsana tramani wata musibbe tedube gasi ha labi dum do wonno ko min tonga non kabruji men demgal pular do e haalide ko musibbe mon sel mon ghali abouba tekki malaki jam yo jam Allah jogomi jogon